Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe aw Pindi TV bisimilla moni ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccude e moon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jijitaka he lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗon boros wawa hollude en caggal no subaka fo bani moon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banu gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbaɗima debbo pullo debbo mo dara halayɓe salminama duuji ma kadi en mbiya allahumma amin sikki ala ene sohla no fewi oɗon boros ummoɗo to aduna o faaɗi hande ɗo Aissata eɗen gandi kadi wona leyɗele ene wayno puɗɗima hono ñakkude yimɓe munen ene hendi leydi witedi Grande Bretagne woni toon to Angleterre ɗum ko hanki wonno debbo mo ganduɗa naati histoire tade woni kanko woni debbo gadiɗo mbiyen mamiraɗo mo duuɓi 49 ñakkede oɗo vaccin biteɗo Pfizer ɗum ɗon noon ko toon fewna donc noon eɗen ñaago Allah tan yo oɗo rafi yaltu windere nde kala e kuuɓal golle ɗe jokka no hannirta ni hakkillaji ɗi ndeeje kono kadi ɓerɗe ɗe ɓuuɓa ɗum ɗon wadde en mbiya allahumma amina sikki ala ko salmitademo salminde e yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder kamɓe bowal leydi Sénégal joguiɓe coftal e kala subaka ɓe gamata e kala ñande huccidde e roɓino jayndeji kono kadi e Pindi TV gam humpitade eɗen mbiyaɓe tan no gowɗen wiide kala subaka salminago julɗo fewde e julɗo bandum so assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata ina jiiya ko ɓuuri tengtude ne wayno ko dawrugol e nder dawrugol no kewɗen wiide ni ko alarba dawrugol sababu o ko pottital hakkude mo ganduɗa ko Ousmane Sonko e Khalifa Sall jaadeji leydi Sénégal ne wayno pini dawi hen kono kadi caggal roɓino jaydeji men enen koyemen ma en gartu e ko ɓuuri yaaji e dawrugol hono no karañade alarba noon tigui jaynde quotidien udditadama ndewi ko pottital hakkude Sonko e Khalifa Sall ne wayno de ko contact barrière ɗin konngudi noon woni ko jayde natri oɗo saha hande ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliti wonde de ko ɗum hono ko wiyete alliance manam de ko jokkodiral woni hande o e ɓe goni e miijade gam etade ha joni ina wayno falade hono jokkodiral walla mbiyen jiitodiral hakkude horejo Macky Sall e mo ganduɗa o ko Idrissa Seck ɗin konngudi jaaji ne tawe e hello jeenayyi goɗɗum ko tawete e nder ndeɗo jayde quotidien le quotidien ko o yewti ɗalere ndewani e lawol oɗo bawiraɗo tawi ko bamum Doudou Faye ha joni e ngelon cukalel jolnogel e maayo sahande bamum tigui yoɓanno ɗum paasa rewi e lana kan ɗon ngel heddi e maayo ngo bamako noon ko hanki tigui ñawore muɗum yani o fawama duuɓi ɗiɗi tawi mawlelo e kaso ko tolni e lewru timmuɗo jayde la squad nden ɗon ne arti e pottital kono kadi e jiyodirgol hakkude omo ganduɗa ko Khalifa Sall wondude Ousmane Sonko ɓe kolliti wonde noon ko alliance woni de ko nanodiral kono kadi jaggodiral jogori wonde hakkude mabɓe ɗum ɗon noon ne tawe e hello tati e nde jayde witende L'As quotidien L'Observateur ko wi jayde groupe Futurs Médias nde arti hen haysinno tawi ɓe garti e Idrissa Seck kono kadi e Aminata Mbengue Ndiaye to banggue dow ɗo kono de cuɓiɗen haalde koko yewti ko e jiidirgol hakkude omo ganduɗa ko Idrissa Seck kam omo ganduɗa ko biyeteɗo Ousmane Sonko ɓe kolliti wonde noon ko jiidirgol cuuɗigol lombi hakkude mabɓe fandare nde noon e wiide jayde ne wayno ko etade ƴewde peeje gam joni joni o hajji juuɗe mo ganduɗa ko hoorejo Macky Sall beele kay ina wasa jogade ɓernde ɓumde walla mbiyen hakkille deƴƴo e to banggue golle leydi ndi ɗin ko guuɗi jaaji ne tawe e hello joyyi e nde jayde witende e L'Observateur kono ɗum ina tawe hen goɗɗum ɗum ganduɗa ina fonnode artude e jandeji leydi Sénégal kala e kuuɓal woni gam haɓade ko yewti ko e racisme noɓe noddirta woni leñamagu e nder sport windere nde Demba Ba ene wayno de waɗi ko ganduɗa ko woni tabal matinigal hanki toon to Parc des Princes woni Paris Saint-Germain jayde enquête Koloski nden ɗon ne arti e dawrugol kono ko e fannu goɗɗo ko ganduɗa ko woni e goro hoɗoru to banggue dawrugol ummade tigui e landaji tokosi ɗi fewde e landa ko ganduɗa ko woni landa majorité o woni tan wonɓe e laamu ngu o saaha ɓe kolliti wonde noon oɗo saaha hande de ko cokki kawni ko wonande horejo leydi ndi ɗum ɗon noon ɓe gartiɗo less ɗo wonde e goɓe eɓe ganduɗa kay ene gummo e landa parti démocratique sénégalais walla ina gummi e kan landa gaari e landa APR ɗum ɗon nde ɓe kolliti wonde ha joni ko hunde ganduɗa nde woodi ɓe welani e kan ɗon landa kono mo ganduɗa ko biyeteɗo professeur Moussa Diaw mo ganduɗa mo hakkille muɗum yaari to banggue politique o holliti wonde de horejo Macky Sall yiiɗa hono sehilaɓe makko hanki gonta habdiɓe makko hande ko ɗum jeeyi sababu noon o noddiɓe gam ɓe eto famadirde beele jaam ne arta hakkude mabɓe kono kadi e famminde ɓe e goru hoɗoru ummade e landaji goɗɗi ɗi fewde e landa makko
caggal enquête ko jaynde vox populi nden ɗon ne arti e ko yewti e konngudi horeje leydi ndi ngol lawol noon o ari ko fati banggue hono coggu walla mbiyen ha joni jobdi connexion ɗo e leydi men Sénégal so wiide makko noon ina wayno de ɗum ɗon ina jeeya ko haaɗi hono ɓamtare hono jarugol yesso ko wiyete numérique woni ɓoggi karalle kese ha ni eko gollorte e ko nandi hen ɗum jeeyi sababu noon jayde wi ko ceergol walla mbiyen ɓurtugol connexion leydi Sénégal ɗum de woni ko welani horejo leydi ndi ko ɗum jeeyi sababu noon o suuti konngudi fewde opérateur uji hono ceertuɗi gonɗi ɗo e leydi ndi nde kay mbaɗata effort manam nde ko mbaɗata doole mum e peeje mumen kala beele ɗum ɗon ene usto no hannirta ni beele ɓiɓe leydi ndi kala ene jiito hen koye mumen kona ɗum o hokki ko tolni e 5 millions e ko wiyete CAMES ɗum ɗon noon ko gam ha joni etade walludeɓe e golle mabɓe ko wiyete ko recherche woni yilade to banggue technologie e ko nandi hen hani beele Afrique ina ɓamto ummo tigui e sifa walla mbiyen e tabal ngal woni ngal en tout cas connexion kam nani siiɓo posuji sénégalais no fewi surtout Aissata eɗen mbawi wiide fotinde hoore leydi ndi haali par ce que won pelle ɗe ganduɗa ɗe ko association des consommateurs du Sénégal ettima wullude hen guila boyi en jii ala foof ko presque mataw ko ɗum nafi ene gasa ɗiɗo konnguɗi ene wawi ɓaade o haali ene gasa ɗum ɗon yurdete Aissata mataw jayde le soleil ko addi nden ɗon ne arti e ɗin konnguɗi kono koye fannu goɗɗo ko intégration africaine jayde wi hooreji leydi ndi Macky Sall ne wayno oɗo saade yidde muɗum tan ko nguggumo wiyetego CAMES kañumne kadi ha joni jokko e ko woni e dow mum ko woni jiilaw beele Afrique ine heeɓa hoore muɗum ɗum ɗon noon ko sahande o wonno e rokkirde hono prix Macky Sall mo ganduɗa kay heeɓi ɗum e oɗo e ndeɗo hitande hande koɓe ɓe ganduɗa ɓe ko gollotoɓe to banggue cellal balle leydi meɗen Sénégal ɗin konnguɗi jaji ne tawe e hello jeegom e jeeɗiɗi e nde jayde lossol e goɗɗum ko tawete hen e hello joyyi ko usine mo Kër Momar Sarr 3 ɗum ɗon kadi eɗen gandi ko alhaali ndiyam tampinɗo leeɗe Dakar e ko taari ɗum ɓe kolliti wonde de on ɗon usine ma kay jokku ma fuɗɗo golle muɗum ñande 31 lewru mars ko tarde ko foof kono ɗum noon ɓe kolliti wonde de ina wayno ko hanki jillu on jagorɗo holliti wonde gueɗɗe kala o saha hande nana tigui e lawol no hannirta ni e jayde stade coftal balli uddetotama ko noon tigui e subaka hande o jayde ari koko yewti ko e Ligue des champions ɗum ko dunde Europe ɓe kolliti wonde ko Real de Madrid ma jabbo Borussia Mönchengladbach kono ɗum Ajax Amsterdam ma jabbo Atlanta Bergame Salzbourg kañumne ma bismo Atlético Madrid ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliti wonde ko final uji tati ngam hono place uji 4 keddiɗi e on ɗon 8e de finale kono ɗum ine tawe hen 8e de finale hanki ɓe kolliti wonde ko RB Leipzig ne wayno waɗi éliminé Manchester United kono kadi ɓe mbaɗi qualifié hono Paris Saint-Germain toon to 8e de finale kono ɗum Ronaldo kañum de fooli Messi hanki toon to Camp Nou ɗum ɗon noon ko potere ganduɗa lombinoma hakkude FC Barcelone e ganduɗa ko woni Juventus Lazio de Rome waɗi qualifié 8e de finale caggal duuɓi nogas ɗiɓe jooɗi ɓe mbaɗani qualifié e ngal ɗon dawol bitegal 8e de finale ne wayno Aissata ko ɗum ɗo wonno ko tongunden kelle gadane oɗo subaka noon tigui Amadou Moussa ko ɗum uddata jayndel ɗi kono noon en keddoto e seeɗa e banggal coftal balli saabu yiyete omo ganduɗa konko woni Demba Ba hanko waɗi geste héroïque hay so tawi jayde stade kañum artani hen ma en kal hen seeɗa woni yiyete omo ganduɗa konko woni arbitre match walla mbiyen 4e arbitre nayoɓo arbitre o hanki ƴetti propos ji ganduɗa walla haalluji ɗi yooɗani walla haalluji racisme fawi ɗum e joueur mo ganduɗa woni ko joueur Istanbul saabu match Paris Saint-Germain e club Istanbul wonno woni yette ɓeɓe ganduɗa ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni turkinaɓe ɗum ɗon noon addi haala ha 13e minute ko ɗon match o hanna dartina ɗon ɗum noon ko Demba Ba nani konnguɗi ganduɗa ete arbitre o suuti ɗum fawde ɗum e omo ganduɗa konkoni oɗo joueur oɗon noon ko Camerounais ko neɗɗo ɓalejo mataw tan ko tubakoɓe walla won hen e tubakoɓe gowi wiide ɓaleɓe ɓe wiide ko ɓalejo walla ko waynon Amadou Moussa te ko ganduɗa koko haɗete ɗum saabi match o dartinede hanke Amadou Moussa ko noon tigui Aissata ko ɗum geste héroïque no mbiɗa ni wonande Demba Ba eɗen jogui noon vraiment wasde famde holko jeeyi sababu jandeji leydi Sénégal gartani hen eɗen mbawi kam famde jandeji goɗɗi kono jayde stade en tout cas ene fonno arde e konnguɗi makko kono hay nokku ala to jiiɗen ɗum en tout cas e ala uno donc ko hunde ganduɗa nde ene soofi seeɗa par ce que holko waɗi men wiide noon hande journaux ji Europe foof hande surtout to journaux ji francophone e turc garti tigui e konnguɗi Demba Ba saabu ko darde mantinide o waɗi hanki on ɗon biyaɗo konnguɗi ɗi beelani fewde ɓalejo ko Arsil Webo noon ko joueur wonno mo leydi Cameroun kono hande ko staff Istanbul Başakşehir o jeeya woni on club
peut-être noon hanke Paris Saint-Germain no mbiɗa ni par ce que eɗen gandi UEFA nana e campagne FIFA nana e campagne gam haɓade racisme e nder sport yini ene winda hen e panneau de publicitaire o woni ko wiyete no to racisme manam kamɓe ɓe jaadani e ko witi ko e racisme te eɗen gandi racisme so wiyama tan ko waɗeɓe keewi fawɗo ɗum ɓaleɓe donc noon ko ɗum woni hande o ko jour uji meɗen dariɓe en tout cas ene jiiɗi koye mumen jaadi hen kono geste goɗɗo mo ganduɗa ene yooɗi e match hen ko kamɓe Istanbul naɓe nde ɓe jalti ɓe paye vestiaire o ko nden Paris naɓe aussi kañum men ne mbaɗi ɓe accompagné yidde wiide amin jaade haare mon nde min jaaɓi ko mbiɗon ko min jaadani e racisme donc eɗen jonna kadi aussi geste pareil hono kamɓe Paris Saint-Germain naɓe potiral ngal noon ma ngal fuɗɗi to hande sanga 18 heures so Allah jaaɓi noon tigui Amadou ma en gartu hen ko ɓuuri yajje tan aljuma tawde wonata ñalawma sport min garta ko ɓuuri yajje e ɓe ganduɗa ete mbaɗi subir kala ko faye racisme e stade o Amadou Moussa ɗum ɗon noon gareten koye banggal gongal hande ko alarba dawrugol kaleten ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hande jayndeli ɗi piniri ko jewtere hakkude Khalifa Ababacar Sall e Ousmane Sonko ɗum noon dañno ko hecci hanki ɓe jewtidi kamɓe ɗiɗo ɗum noon so ƴewama e réseaux sociaux ji ko woni banggal Ousmane Sonko walla to banggal Khalifa Sall kamɓe fof ɓe mbaɗi ɗum publier hollidde tan ɓe jewtidi ɗum noon ko caggal lamude nde ganduɗa mataw Souleymane Jules Diop hecci hanki tan ne wiyanno Khalifa Sall nana yewtida e gardiɗo leydi ndi mataw noon yoga hene moɓe mbi ko wayni yeddi ɗum kono tigi yeddi ɗum en tout cas kono kadi asata ɗum wona bettere so tawi hande wiyama en kaalino ɗe balɗi so wiyama Ousmane so fasal en tout cas so ɓen ɗiɗo kadi aussi jiitodiri e oɗo saaha hande ɗen mbawi wiide ɗum wona bettere saabu ko ɓuuri bettude ene wayno waɗi ɗo henne donc ɗum ɗo wona bettere kamɓe ɗiɗo kala eɓe jogui pandale e leydi ndi heddi noon ko état de famde beele ngal ɗo jaadigal ko jaadigal jogolngal juutde walla ko jaadigal ngal ganduɗa ngal won koɓe joopi c'est à dire eɗen gandi leydi men ne fayi sumgoji ɗi ganduɗa ɗi ko sumgoji artotoɓe guure woni maire uji kono kadi e sumgoji hono subaɓe dental toon to assemblée nationale donc noon ɗin sumgoji ɗiɗi beele ko alliance mo ganduɗa o yidde tafde ɗum beele jaada ɗin sumgoji walla ko alliance à long terme ɗum ɗon heddi famede oɗo saaha kono noon ɓe haqqilantaji munen jaaji eno pamiɗen enen koye meɗen foti wonde tan ko ganduɗa ko ina ɗeeɓi ha joni wawde nanggodirde beele eɓe daña ko wiyete ko walare timmude saabu eɗen gandi ko ɓurno ko forde opposition hande leydi Sénégal yanti e majorité to banggue toon to laamu leydi Sénégal donc noon jogade kulhuli beele opposition jogade jogorani momtere haalaɓe ceer ene gasa ɗum ɗo ene jeeya holko ɗeɓi rendinde ɓeɗo worɓe ɗiɗo gam ɓe mbawa kamɓene kadi aussi jogade walare timmude huccidde e laamu leydi Sénégal noon tigui Amadou Moussa saabu ene anda Khalifa Sall e caɗele mum dañno e banggal lawol kañum wiyano ko wawa wadde présenté wonde gardiɗo leydi te Ousmane Sonko kañum wonani oɗon posture koko ganduɗa yette noon kamɓe ɗiɗo soɓe jewtidi hande mataw ko janggo tagui aɓe mbadda junggo e fandu ko pour parde janggo mabɓe saabu ɓe ganda beele ko way noon ko fawa dow Khalifa Sall ko ma fawte walla fawtetake ko woni fo tan ko wiyete hirande ko jamma kono fewjete ko ñalawma ko aɓene jewtede dal en tout cas kamɓe e nder koye mabɓe koɓe jewtidi toon ko e koɓe kaldi toon ko noon kanko Ousmane Sonko o wi ko tan o dañi weltare jaɓɓade mawni ko Khalifa Ababacar Sall ari ƴewdemo politique noon koni ko mbiɗa joni ko so opposant ji ɗiɗi kawri wonata bettere hande ko ɓurno wonde bettere ko woni ko mo ganduɗa ko opposant wonno woni Idrissa Seck tawtoyi wonɓe laamu hande ko ɗum ɗon wonno bettere ganduɗa ha joni nani jokki haalede Amadou Moussa ene woodi kono Aissata itade kadi famde hakkude ɓeɗo ɗiɗo eɗen gandi hakkude Ousmane Sonko e mo ganduɗa Khalifa Sall ko deux profils différents c'est à dire ko jeese ɗiɗi ganduɗa ɗe jaɓɓe munen gonani gotum jaɓɓal Ousmane Sonko ngal yaɓɓingal e jaɓɓal ngal Khalifa Sall yaɓɓuno so tawi o waylaki en tout cas wona gotum heddi noon ko hakkille ina ɗeɓa ñawde seeɗa liggey mabɓe no mbimi ni est ce que liggey juuɗo walla ko liggey mo ganduɗa ko jopa tan ɗo raɓɓiɗo ɗo haali joni donc noon ko heddi ko noon ko ɓe mbiyata ko woni yeeso daɗani guite kono eɗen jogui miijoji ɗi ganduɗa ɗi ko ɗeɓɗi haajade seeɗa fewde jokkodiral mabɓe ɓurgal wawde juutde heddi noon joni no ɓe tengtinani exactement est ce que ɓe nandiri e toɓɓere wonde aɓe nanggodira kono kam hakkillaji ne jaggui eɓe jogui kam koɓe goni miijade e oɗo saaha noon tigui Amadou Moussa koko mbiɗa ko tan beele jaadigal ngal ina ɓooya
walla ɓoyata ɗum ɗon kam ko Allah andi sabu ko ɗiɗo ɓe ganduɗa goto fo wonko yiɗi woni wonde gardiɗo leydi ndi ɗum ɗon noon so toon yettama kadi ko histoire goɗɗo wonata ɗum wonno komin gaddannomo ni ruɓɓindu Diaydeli moɗon ko tottude won adi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno e banum gorko Amadou Moussa an heɗanno e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat maquillage o amin jarna hen no fewi Kumbis Ba